Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no Annabi Iisaa janforaa, fii no weltiiɗo Annabi Iisaa on janforii mo. Giɗo kaa gaño, ko honɗun miijiɗaa? Himo yaha tinna e ɗee ɗate faaɗuɗe, wonɗe e ndee saare wi'eteende Yerusalaam. Himo aani, himo yeƴƴitoo. Ka sakkitorum, o hewti ka suudu yottinoowo mawɗo sadaka on. Hari eɓɓooje waɗanooma e gunndoo. Ɓee yimɓe no faalaa warugol Annabi Iisaa. Goɗɗo udditi baafal ngal. O ŋalɗi ko o yi'i ɗon kon taalibaajo Annabi Iisaa. Giɗo no yahude ka gaño. Ko honɗun ɗun firi? Ko honɗun okkoton-mi no mi yeetora on ka waawoton nanngude Annabi Iisaa? Moosande wondude e yawre no yaltiti ka geece ɓeya yimɓe. Men okkete tammaaji 30 kaalisi. Yewtere nde juutaali, Yudaasi yalti ka tata himo weltii. Yudaasi ko a taalibaajo Annabi Iisaa. E ko honno waawirtaa janfagol mo sabu tammaaji seeɗa kaalisi? Fondo makko ngon happani mo. Ko timmata duuɓi 3, hari himo nandita wa giɗo. Kono ɓernde makko nden no woɗɗitii Annabi Iisaa. Jooni non, o habbike saa'i hawruɗo on fii janfagol Annabi Iisaa. Kono Annabi Iisaa no andi kala huunde. Himo andi kala aaden e cenɗe ɗen fow. Ko non ɗun feƴƴirnoo. Annabi Iisaa no andi wonde himo haani maayude. Himo toraade e ndee nokkuure wi'eteende Jastaymaani. Tun nde wootere, hito waɗi. Yudaasi e sufaaɓe ɓen hewti, hiɓe jogii lampuuji e kaafaaji. Giɗo kaa gaño? Annabi Iisaa yewtuno ko neeɓaali wondema: Kala mo aldaa e an, haray ko gaño an. E fee lunnagol mo, ɗun ko seedee welduɓe. Yudaasi no janfaade Joomi makko on. E nder ko ɓuri maƴaango yaawude, suufaaɓe ɓen suppitii, ɓe nangi Annabi Iisaa, ɓe waɗi mo e joge. Ɓe waɗi hunƴeendi e hoore makko, ɓe piyi mo, ɓe piiri mo cabbi, ɓe tutti mo ka yeeso. Onsay ɓe nawi on mo bonnaa hay huunde haa ka ñaawoowo on. Seeditotooɓe fenaande nden no tooñude. Hooreejo aynuɗo juulirde mawnde nden ewnii, wi'i: Alaa hay huunde ko jaaboɗaa fii ko tooñaɗaa kon? Annabi Iisaa fanki, o wowlaali hay huunde. Yeeto men jooni si ko an woni Ɓiɗɗo Alla on. Ko min. Gasataa, men hoolaaki ɗun. Ko wareteeɗo. Nangee mo, bee o waree. Ɓe faalanooka hoolaade. Ko honɗun non? En yi'oyay ɗun yeeso, ka taariika hikkiiɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.